non ti assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe assalamu alaikum bandiraɓe jeeri tv télévision ayna télévision dans la zone silbo pastoral hana en e nder hakkude silbo pastoral ɗe wuro witego Lumiguida na tawe e nder commune mo Sir na tawe e nder arrondissement mo Kër Oumar Sarr nder département mo Louga kadi nder région de Louga machallah bandiraɓe tedduɓe han garɗan ɗo ƴewde histoire commune mo Sir histoire commune mo Sir noon sen mbiyama ema yaaji saabu sen beela mbiyen honno ɗo ko Sidi Coumba Yaye woni gaynde Coumba Yaye woni on biteɗo jolfo mbiɗum gaynde Coumba Yaye fulɓe mbiɗum Sidi Coumba Yaye waɗaɓe mbiɗum Sidi Coumba Samou Gaye Birom on goto kañum ƴetta ɗum on ko goto nder waɗaɓe men ka haal histoire Samba Salli kayne ko goto wonɗo e nder waɗaɓe walla nder bisnaɓe Samba Salli ko jambar bisnaɓe wonɗo men gar histoire Massamba Diagne kanko wonɗo Sien Massamba kayne honno ɗo e Lumiguida ɗo ibni hot haade makko toyto woni famille Alsig so woni Alsig woni famille Massamba Diagne men gara histoire Massar Touré joom Sier on kadi men gara histoire makko nder zone silvo pastoral histoire uji silvo pastoral en garat no wuuro e wuuro kalen histoire yontaɓe leñol men eɗen jogui yontaɓe wona cikkene en ngala yontaɓe machallah ɗum noon kala jiɗɗano Sidi Coumba Yaye jolfami ɗum gayne Coumba Yaye walla Sidi Coumba Samou Gaye Birom walla jiɗɗano histoire Massar Touré no wonde histoire Massamba Diagne e Samba Salli dog nata nder jeeri tv télévision aynaɓe kadi amen memin gara noon neɗɗo par neɗɗo histoire par histoire min jah Thiel Massamba min jah Mbar Toubak min jah Ɓukki neɗɗo min jah Lumiguida min jaha to diwan Cellali bandiraɓe tedduɓe en goppata wiini Jaabi en goppata Joñoñ hato diwan wiini Pulɓe bandiraɓe tedduɓe hafa min jah to diwan Bilil Aya hato diwan wiini Yer hato diwan Bili Maɗa foko nder commune mo Sir sukke Mouhamed Nasrallah DG mo jeeri tv télévision aynaɓe a bandiraɓe tedduɓe commune moon komi warata ɗum so wonde welede Allah ɗum no cukki amen nder jeeri